foy fuuri mumen foy ɗayri mum aduna ko gorel kono min kam sun maya dippora e dow hoore nde ɗo wuuɗi hoore tan sa toppitoɗa wuuɗi hoore an legal fof no gandirma gugol hoore to jiiɗa fof laawol usna waade ma ni aɗa famdina hoore aɗa famdita hoore kadi o heewa probléme aji kamɓe tan dondoro probléme ɓe gadda ɗo hen kamɓe tan dondoro probléme aji ɓe gadda min de affaire sukaɓe dal oy tam haaltani min kadi tawde mboɗo wuuri tawde mboɗo wuuri mi maya mbarata kam dippora e dow hoore moɗo wonde tension moɗo wonde n' importe quoi faire attention ɓuuri ceemi haalanma mo goɗɗum nen hen ñanden tension ngam yiiwa ha 95 95 seeɗa mboɗo maya ustata tension ay wadde 80 te ka peno kadi mbiɗa 80 tension ɗum wona gonga a wawa jundumi 80 mbima 80 ɗon kaani 80 tension 80 woode ala minmami komi puusino minmami 90 joni mima 80 a wawi junno docteur waɗani ko 16 12 yen manda ay a waɗa docteur a waɗa docteur aɗa wiya waɗaɗo habitation tension kay sa départ ene yaha ha 100 ne wawi yade ha 100 so ɗum weeli kay hay 100 wawi yaha ba ande mbaɗirum ni hande machallah hande ko ni mbaɗɗa oto karkat ma on mbiɗa tigui ba min je suis prêt ayi ni de ni wayanno ni bammade dare saaha mum de anani mana ganduɗa hoorema aduna Allah fof ne ƴeewa ɗum ko ni waɗanno ɗum wonande kiwirga anani an holi kam ɗi bab toko ni mbaɗade wallahi aruni machallah bam mbeɗe mar bab eyyi tinnude sa yi ɗum ko neɗɗo o dimo Hey, arge. arge hollu macca mbeɗa mi waɗa affaire uji ni hollu ko mbeɗa ñantano fe mbiyagam ɗum tawa acca mbiya Aya hay? Aya tani bowa. ni jaram tan ni jaram han mira tan binta ko walla force kan jaram Aya tani der ko chom. Eh, won. Woni do wona ta. won e jam ɗum woni o woni Do wona chom tan. Hey, I tell you wona chom diga ya tani bowa. yo Ka go woni. ko woni ma Ko woni. Wona chom pare. yo ge ko kulmi anda ɗum ni ga o wattana ma wona cumso ɓori moɗum ko hirti ye sukaka fonda ɗumen salamu aleykum a fonda o ñaati ha joni tingede ene yetani ha haji ya waɗe wona ɗum kalenema wona ɗum kalenema ko junguti yo ya ka junguti yo ya wona yo fewani ça va c'est ma dali eh da min jirma tan aɗa yam mi weltima ɗo o galle ga comment ga ganaw kawum totti mum ga no ma ɗum ga fewan jinnom ɗo waɗa bitton ɗo arrange ar galleji gonon jeyam ɗum wasa ɗum ɗo tour aɗa ɗiɗo galleji garoɗi ɗi waɗɗino ɗino affaire uji ɗinno o ga tous faran ma heɗɗo hen ko heewi ay jinnom joni tarfak sene toon jom joni o hadde affaire uji galleji ɗiɗo ganduɗa hoorema galleji na en sinɗi ɗin galleji cohol noon jinnom nomaron kadi toon sa kadi jogui temps kadi ɗum rek no darɗoɗa ni no gondini machallah mbiɗa welti hen a yiyan kam no fewi walla komi neɗɗo kay a yiyan neɗɗo haaldare ma min gumi Espagne ɗo mi kawum gara ɗo def weekend to o jeur tout anda no mbaɗa ni mbiya so joguitamnoma aska lootimo ni lootima ha laaɓimi ceer premier costumam an ko kalantuma hottuma yiɗi mbaɗa yaha ar dattin kam anani min wona guiƴi sa yiɗi guiƴira ƴeew yedduma nini oni kam mbaɗa ƴeew costumam mbaɗana ko bonɗan ko palma hen ay wiya good anda ko jarolum aɗa yiɗa an sa yiya ballat akor yiɗatam joni tan arama haɓe miñiko o wat fen nawtama hoto paaru mum o wona neɗɗo ɗo o wona neɗɗo tewrudema hana magre ɗemgal ma ngal itumi ɓiyam itu ɗemgal ma e ɓiyam an rewe neɗɗo tan
asu bolim sumtum su kola ko dum kaari walini kaari wattini te nana jingi semto biya mo cewda te nana jingi nen so jingi suka mum fondat attention assalamu alaykum waya ko tonjom ne do buri ne yalla jagga dum biya sara il faut le retourner Masalah, triangle wonder, lepas jam lo. Masyaallah, min, sini minum dah. Oh, minta ni, kating baju terus kat matlah. Alah, salah kan no problem. Ada lah orang tu nak kam kena kan apa? Tu ni bolu, ang nunggu na aja. Ani beri awal Afrika beri biar kena ambil aku kulu. Ni dah hal aja. Orang terang dum dia. Beri ambil Afrika sistem biar kamu tulis salah wal tulis salah asal macam hal dia. Mira ma an win Holland ga mi. Mira ni ma. Nyafan. Bermain video dia resultat masalah ma yalt ko fek. Resultat dia Mahmud. O resultat menjam ya samo. Semenangan demi wana tim. Wasan. Oh, Bajur mi jinnama. Nasu jigi kangan huma dum dargal. يلا نمشي فوتي سالك شي خفيف Sako na cakal mo. Sako ya. Kunci kamar ya lagi kalau mulia. Gak sako cakal mo jak. Hai sako. Hai sako. Hai dalam joget. Hai cakal. Hai hujan. Agak pasal film. Hai hujan. Mana kam? Hai hujan. Oh, kamu gini mana? Oh, mana sikit. Hai hujan. Hai hujan.